alhamdulillah wadde ɗo eɗen gandiro ɗo Allah subhanahu wa ta'ala nde felliti wadde nelaɗo ɓurɗo nde nam sa yurnima ɓural ngal nelaɗo ɓuri ngal o ɓuri ko ulul azmi en ko nandi hen wona kay ko heddi sabu ariful bar'i ene wiya wa in zakaru najiya turi fazkur najiya al arshi muftaqiran li taghna fa inna allaha kallama zaka wahyan wa kallama za musafahatan wa adna ولو قابلت اللفظة لم تراني بما كذب الفؤاد فهمت معنى اسكينا لا دو الله o wi so tawi ɓe jangtima jangtotoɓe so kaali haala on gundodirnoɗo e Allah holton to ɗuri Sinay ɗo woni nabiyallahi Musa darinoɗo e ngol caangol laamgol haw wiya innaka bil wadi al muqaddas tuwa ɓurtu paɗe maɗa ɗe fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas koye caangol cenigol ngol gonɗa ɓurtu paɗe ma so tawi haala oɗo haalama garade makko jangtama ariful bar'i wi fazkur najiyal ars gundodirnoɗo e Allah to dow al arshi o woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamto on ko on jari jangtade Musa ko e caangol dari wiya ɓurtu paɗe maɗa oɗo Muhammad ko to al arsh baytul ma'mur wiya ɓurtu paɗe maɗa yebbu paɗe maɗa ɗo an Muhammad nde wonnon o place ko an leddi e makko o place ko an handi e makko ko an jojjidi hen goɗɗo foof arata ɗo so wona an ɗo ko place maɗa ko an jeeyi wadde jangto on gundodirnoɗo e Allah toon te Musa wino ko rabbi arini anzuru ilayk jama mballa mi yima kono jaabulo hebno ton ko lansarani a yiyata kam min Muhammad de gundodiri toon e Allah ɗum waɗi o wi walaw qabalta lafzata lam tarani bima kadhaba al fuadu ma ra'a ma kadhaba al fuadu ma ra'a woni ko Allah haalata suratul najmi ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yiton ko wadde en gandata haqiqatan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rendintake nandidintake hay goto e tagore Allah nde to bangi ɓural ngal Allah rokki mo wodani ala sabu o wiya ko ɓurtu paɗe maɗa te Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa haabi na'alika fawqa al arsi ya ahmadu li uzmi qadrika hadha ghayatul karami an nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to tulniɗa to gonnoɗa to mbiɗa ya ɓorno paɗe maɗa jeɓɓira hen paɗe maɗa ala ko woni sababu o noon so wona li uzmi qadrika sabu mawnugol garad maɗa teddugal nelaɗo Allah yiɗedemo to Allah ko ɗum fotiri noon hadha ghayatul karami ɗum ko kattude teddugal sallallahu alaihi wasallam o de woni mo jiɗɗeno mo beltortoɗen mbeɗa sikki so tawi ko o jiɗata o beltortoɗa ko o mawninta ko o wuure ɓernde maɗa ko o yodma a yaltani dingiral ngal Allah sabu Allah dañi haaji koye oɗo rasulillah sallallahu alaihi wasallam hande noon en garino windande men sakkitinde nde haɗo Seydil Haaji Malik wino wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhu al-mawasimu bil azim hollino en teddungal ngal Allah teddinta nelaɗo Allah meeɗa taƴodirde gile omo woni e keesi tani ko biyeteɗo shish so sis ena wango suudu Kaaba annore nde e hoore muɗum ena waɗa talbiya nde annore woni annore khayru khalqillah nde ɗo annore woni annore khayrul mursalin sayyidil basar khatimil anbiya sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ceerno ko oɗo jari yidde kono yo Allah yob Cheikh Seydil Hadji Malick moƴƴere baɗɗo gurdam mum fof e andinde yimɓe nelaɗo Allah teno ɓeydoriɗa andude nelaɗo Allah fof ko noon gillima e nelaɗo Allah ɓeydorto Allahu akbar eyi hande ko oɗo darsu wattete en darsu jeego ɓijo e nder ndeɗo deftere wiyetende rayu zam'an fi mawlid sayyidi bani adnan wadde hande ƴetteten koɗo Seydil Hadji Malick wiyata sabaikuhul jawahiru muzriyatun walimla wa huwa aynun lil uyuni ay est-ce que nelaɗo Allah nde Allah felliti jingande nelaɗo Allah nde hay entourage nelaɗo Allah maana ɗo nelaɗo rewi ɗo yaltiɗo hay toon koko seɗa ay sabaikuhu ay siggaɓe makko ɓe masalan o fanditi hen ko taniraɓe makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam joni ɓen ma taniraɓe ganduɗa ko siggaɓe sabaik maana ko jam'u shabikatin no wirate shabakal fiddata ay khallasaha maana ko siwa ko sigga laɓɓina ha laaɓi ko ɓen goni taniraɓe nelaɗo Allah ɓeɗon taniraɓe nelaɗo Allah ɓe ganduɗa ko siggaɓe ɓe lattuɓe ɓe ɓeede Seydil Hadji Malick wima muzriyatun ay
mana muhaqqiratun ay aɓe puuli aɓe ɓuri forde aɓe ɓuri grade aɓe ɓuri daraja holɗum aljawahira kanŋe ɓe ɓuri lerde hay kanŋe ɓuri moƴƴude hay kanŋe ɓuri teddugal hay kanŋe ɓeeɗo mamiraɓe makko siggaɓe ɓe sallllahu alayhi wa sallam hon koye silandemo omo haalanma holɗo nelaɗo allah salah sallam ummori ganda nelaɗo yalti ko e labaɓe ɓolɓe to banggue keeseje koye keesi labaki tan annore makko meeɗi rewde to banggue rangaji koye rangaji labaɗi tedduɗi ɗi ganduɗa jomumen ngala ayibbaji ko ɗon tan annore nde meeɗi rewde sallllahu taala alayhi wa sallam wadde o wima sabaikuhu ljawahiru musriyatun mamiraɓe makko ɓeɗon noon ɓe ganduɗa ɓe ene pooli aljawahira kanŋe o rutti o wi wo limla holko haɗata hol foof ko jogori hadde taniraɓe nelaɗo allah ɓe ganduɗa ko kañumen jaltini nde annore khayru halqillah holko jogori hadde ɓeɗo wonde ɓurɓe wodani ala wo limla holko haɗata hay hunde wawa hadde ɓe wonde ɓurɓe saabu ko kamɓe jaltinta nde ɗo annore ɓurde labede annore nde allah yiɗi kala ko yiɗi yiɗiri saabu muɗum wonde jogori rewde ɗo alay sago ɓe gonat siggaɓe ciiwa wo limla holko jogori hadde wahwa kanko mouhammad nelaɗo allah sallallah alih w sallam joom taniraɓe ɓe o seydil haji malik haalante ɓe oɗo nelaɗo allah aynun lil uyuni aynu oɗo firata ko lasli mana kanko woni lasliji ɗi ay aslun lil usuli holko haɗata taniraɓe makko wonde labaɓe hay hunde wawa hadde taniraɓe rasulillah wonde labaɓe joni noon o wi lahu qabla alwiladati mu'jizatun taraha ummuhu duna zununi ay lahu wodinimo kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam mu'jizatun kawisaji qabla alwiladati ko adi jibinede makko honko laɓɓinoɗen ɗo ñande noon so tawi kawis ari wonande annabi ko adi nelede mana ko adi annabagal ngal wiyete ko irhas wadde o wiɗo mu'jizat kono fanditi hen ko irhas pamen ɗum sabu o wi ko qabla alwiladati ko adini jibinede rasulillah wadde lahu wodinimo kanko annabi o mu'jizatun mbiya irhas qabla alwiladati ko adi omo jibine taraha taw yiɗum yiɗin kawisaji hollama ɗum ummuhu nene makko amina nene makko amina yi kawisaji ɗi ɗin limtottako mbawa gasde ay duna zunun ko alda e sikkije la kawisaji ɗi o yi kanko nene amina ko adi nelaɗo allah salah sallam ni ene jibine kawisaji ɗi allah hollimo ɗi taw ko teddule ɗe allah waɗi participation mum e jibinegol nelaɗo allah kawisaji teddule karam ala hunde fof feeji irhasuji masalan ko allah fiññini hen ko yumma amina yi ko en mbawa tongidde ɗum limtotako ala seydil haji malik haalin ɗum to khilasu zahab en mbawa limtidde ɗum kono kam no way fof o yima ya andu lahu mu'jizatun qabla alwiladati ay e bindol he lahu qabla alwiladati mu'jizatun wadde lahu wodinimo kanko rasulillah mu'jizatun ay irhasuji ɗi ganduɗa qabla alwiladati ko adi jibinegol makko ni taraha taw yiɗum ummuhu nene makko amina duna zununi ko alda e sikkeji ande noon kalimatu zannu o jogui ko firoji ɗiɗi fof mana omo fira yananede omo fira sikke hono no carhinirnoɗen no ñanden wara ene fira yeeso ene fira caggal eyi joni noon kanko seydil haji malik o jokki o wi naqiyun fi wiladatihi ujabun yu'ayyi kulla zi aqlin banini alhamdulillah joni ha joni kanko cheikh seydil haji malik omo jokki o wi en nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam naqiyun fi wiladatihi ujabun yu'ayyi kulla zi aqlin banini ay naqiyun ko laaɓɗo kanko rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kono noon ujabun kawisaji dey peeñi fi wiladatihi e jibinede makko ɗin kawisaji limtotta ko ala kalawo e nelaɗo salah sallam fof jubbat hen hunde kono no wayi fof kanko rasulillah luural ala ko laaɓɗo ay naqiyun ko ceniɗo omo laaɓi mo wi cer ujabun kawisaji kadi fi wiladatihi peeñi e jamma jibinede makko kanko rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam to tawɗa seydil haji malik fof ko ene jangguina nelaɗo allah meeɗa dartade e famminde yimɓe e holi nelaɗo allah est ce que sa seydil haji malik te ɗin kawisaji
peeƴƴi e jibineede nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi yuayyi kulla zi aqlin aɗi kaawa aɗi mbemna kulla zi aqlin kala joom haqqille baninin mana ƴoƴƴo joom haqqille tabiɗɗo banin ay sabit joom haqqille tabiɗɗo kawisaji peeƴƴi e jibineede nelaaɗo Allah sallah sallam ɗi ene muga waɗi saha hunde haale e nelaaɗo Allah mo jingu mum yottaaki won nokku e nelaaɗo Allah sallah sallam wiya holno ɗum wonirti aɗa wawi wiide noon sabu kawisaji ɗi Allah waɗi e jibineede nelaaɗo Allah sallah sallam ɗi alay sago ɗi mbemna joom haqqille tabiɗɗo en kalani kay joom haqqille mo tabitani o sabu ko noon garade nelaaɗo Allah sallah sallam fotiri noon e Allah teddungal fof Allah ne yiɗani ɗum annabi o sallllahu alayhi wa sallam naqiyum ko laaɓɗo ujabun kawisaji peeñi ngoodi jiyama teskama fi wiladatihi e jibineede makko kanko khayru khalqillah kono ɗin kawisaji peeñɗi dey Seydil Hadji Malick wi ko yuayyi kulla zi aqlin aɗi mbemna kala joom haqqille kala ƴoƴƴo mana banin ay kadi ko joom haqqille tabiɗɗo o hay on aɗi mbemna ɗum wadde mo haqqille mum tabitani o kay ɗum ko goɗɗum ɗum ko goɗɗum jammo jibineede rasulillah heewi kawisaji Mouhamadoul Bousri ene wiya to hamziya laylatul mawlidu allazi kana liddini sururun bi yawmihi wasdiha'u وتوالت بصرى الحواتف عن قد ولد المصطفى وحق الهناء وتداعى إيوان كسرى ولولا عاية منك ما تداعى البناء يكون نندي هن قصرة وصون كاوي سوف ياما إجامة جبنة رسول الله صلى الله عليه وسلم كوتو فوف حالة بهن فدي ممدي كونو لم تتاكو ألا لم تتاكو sabu kawis fof kawniɗo Allah na handini e nelaɗo Allah sallah sallam ko ɓuri ɗon kadi ko ɗum waɗi heewi limtottako alhamdulillah kanko Cheikh Seydil Hadji Malick o holli en ɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde jibinande hawo feññina participation Allah e mawninde nelaɗo Allah guila ni suwa arde sabu on ko ganduɗen hen ko haalanno en guila e annore nde en jangguiɗe mi darsuji men ɓennuɗi kono hatta hay jamma mo nelaɗo Allah sallah sallam jibina o nde nelaɗo Allah sallah sallam feeñide o wi wa makhulan wa masruran nazifan ata yawmal wiladati fi uyuni allahu akbar ƴew nelaɗo Allah o jibinama kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam Seydil Hadji Malick wi ata yawmal wiladati ay ata o jibinama kanko rasulillah yawmal ata o ari walla mbiya o jibinama nam o jibinama yawmal wiladati e ñalawma mo jibina o kadi e garal ngal ɗon wo makhulan o ari komo fina o ari komo fina Allah ne feññina guiɗo mum windere he alay saago Allah ñanta guiɗo mum o guila feñani e windere nde nam o jibinama kanko annabi o yawmal wiladati e on ñalawma mo jibina wo makhulan te kadi o ari e jibinede makko wo makhulan komo fina makhulan wa ata wawa o mbaddata ɗum koye ata wona wa ata o ari o jibinama kanko sallah ah sallam yawmal wiladati e on ñalawma mo jibina nde o ari nde makhulan ko pinaɗo ay makhulan oɗo ko haal wa masruran o adfi ɗum hen ɗum waɗi o nasba wa masruran o ari kadi komo taƴa wuddu kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam nazifan o ari komo laaɓi Seydil Hadji Malick jangguinino en ɗum toto khilasu zahab wa iza ta kana masruran wa makhulan wa iza ta kana masruran wa makhulan kama kana makhtunan bila alami naam o haalin ɗum to khilasu zahab ceerno men alhaji Seydou Nourou Ba wiya garɗo ene taƴa wuddu garɗo ene salɗinade fina jibinaɗo ene laaɓi ari hay defte takkani sallllahu alayhi wa sallam wadde ɗum ɗo ko gueɗal ngal Allah feññiniri participation mum e peeñal annabi o sallllahu alayhi wa sallam e nder nde ɗo windere wowi kay ko jibinama lootemo jigguyemo ƴewɗo laaɓani yoɗo laaɓ kono garɗo ene lawƴa ha laaɓi ceer ene urna ha uuri hay fina wattana hen allahu akbar o woni sallllahu alayhi wa sallam eyi ata ari o jibinama yawmal wiladati on ñalawma mo jibina makhulan omo woni pinaɗo o masruran omo woni taƴaɗo wuddu nazifan omo arde laaɓal makko ay fi uyun mana
e ɗum ɗo fof noon fi uyuni koye makko kanko joom teddungal o uyuni oɗo mana firata ko is na haala kawnihi fi izzin kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo fof no waɗini no kewrini ala kullin kadi o ari koye teddungal sabu kanko woni zati teddungal ni sa welama wiya sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo fof ko Allah no teddiniramo ɗum kanko annabi o khayru khalqillahi mo nandani hay goto abadan nandata kadi hay goto sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo tan yoni jibinede en laaɓi cer nono wino en to khilasu zahab wa akhrajathu nazifan ma bihi qazarun o jibinamo ari omo laaɓi hay soɓe goto takkani e makko kanko annabi oɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi noon limla wa min ɗibihi tathiru lissudumi holko haɗata sabu ko laaɓi fof laaɓiri ko sabu makko lasliji laaɓɗi ɗi fof ko sabu annabi oɗo sallllahu alayhi wa sallam eyi kono elle ma mbiya won mbiɗo seydil haaji malik oɗo ɓiɗɗo kawniɗo jibinaɗo en laaɓi cer ene ñanta ko fonno ittede e bona ngarago neɗɗo fof ne itta ha laaɓi cer wattana hen finede ha yooɗi nde o feeñi nde holko adi feññinde seydil haaji malik wi yusabbihu rabbahu tasbiha abdin barurin zinkisarin mustakin allahu akbar nde o ari nde o jibina o juuɗi omo subhina joom makko ay yusabbihu rabbahu omo subhina joom makko kanko oɗo ɓiɗɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam te ko sifa tasbiha abdin barurin ay no maccuɗo ɗigguɗo subhinirtani ko noon o arti noon o subhiniri kanko oɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam e barur mana mubalagatun min albar sifa subhingol maccuɗo ɗigguɗo ɗoftiɗo jaɓɗo ay te kadi pillital ngal o jogui e tasbih mo woni e wadde o seydil haaji malik wi zi inkisarin o wayi kono joom caɗele mustakinin lorlikintoɗo ni ani so caɗele ngoodi ɓernde muusi a ari aɗa lorlikino pillital ngal gaddortangal oɗo annabi sallallahu alaihi wasallam nde jibina jooɗi ene subhina ɗo joomi mum ene subhina Allah subhanahu wa ta'ala ɗo koye oɗo ni oɗo sifa o sifi yusabbihu rabbuhu omo subhinana joom makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ɓiɗɗo jibinaɗo joni joni nandani hay goto ala tasbiha abdin baruren cubhingol maccuɗo jiyaɗo Allah ɗigguɗo ɗigganɗo joomum sin kisarin joom caɗele joom musalla ɓernde mana ta'allama al-qalb yo mustakinin lorlikintoɗo ko ni o sifori oɗon sah hay ɗum o jangguinino en to khilasu zahab konnguli ɗi o adi haalde jalala rabbin rafi'in qala hina ata wa qila sabbaha fi takbiri zil izami wiyama nde o ari konngol gadingol e hunomo makko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ko jalala rabbin rafi' hay won konngudi goɗɗi mbi ala ko subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kono no wayi fof kam so tawi ko ɗo woni nuural ngal wonde ko subhanallah o wiyata walla ala ko jalala rabbin rafi' ngam holli o nandani ko heddi ko ala nandani jibinteɓe ngeewa wona e wayde dokkemo inni beela mo deeƴa ala ko sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum ɗo joni noon o jokki haalande no wiyen gandu o son kawisaji fof peeñi e jibinede oɗo annabi sallallahu taala alayhi wa sallam mbi noon sayyidul haaji malik hol kawis goɗɗo mo mbawɗa haalande min teskaɗo e jamma jibinede rasulillah o wi wa baytullahi fiha zudu dirabin fa yalallahi min shahmin makin hay suudu Allah ndu suudu kaaba jamma mo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jibina zudu dirabin ndu ronki yedde mana ndu woni joom dillere ndu waklito oɗo dilla kayru suudu kaaba ngu ɗum ɗo tan ko e kawisaji ɓurɗi hulɓinade ko ganduɗa koko maha ko tuufeje so dilli fonno ko yande kono ala suudu ndu ko suudu teddundu kono noon mo teddir sababu ni mum o jibinama ala sago kayru nde feññina wonko kewi ɗum ɗo ko golle Allah participation Allah e jamma jibinede nelaɗo Allah na wallahi kala baɗɗo mawlud ñimtini ko Allah subhanahu wa ta'ala mawniɗo jamma nelaɗo Allah ski rasulillah hay Allah hoddiri on jamma suudu kaaba ndu e hoore muɗum woni e dillude wa baytullahi suudu Allah ndu de zuddirabin ɗum woni e folwitade fiha ay e jamma jibinede rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam
فيا الله فيا الله يا كاويساجي الله كوني كو الله هاوني من شحم e oɗo kohowo woni annabi sallallahu alaihi wasallam sahmu ko sayyid oɗo kohowo makinin ay jom daraja zu makanatin jom place towɗo jom daraja ɗiɗo kawisaji fof woni sababu muɗumen ko oɗo kohowo jom daraja nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam giɗo Allah o giɗo men o yo Allah wurnu ɓerɗe men e yidde rasulillah sabu kanko wiyanno mahtalaɗa hubbi bi qalbi abdin illa harrama allahu jasabhu nar yiddam hay soko toɓɓere wotere jillata e ɓernde bani adama so wona Allah harmina ɓondu on gorko jeyge walla on debbo jeyge yo Allah wattu en e yiɗɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nam ngol ɗon oñugol ngol suudu kaaba wonno e oñade Seydi El Hadji Malick wi wa malal bayti bil arkani hatta yukabbiru sajidan misla al fadini aha andan deke won secret gonɗo nder suudu ndu dillude nde yanani waɗani ala wona noon aada yaruno so tawi ɓalal mahagal jorgal dilli ganduɗen ko wiye fukima kono noon dekete suudu ndu ɗo dilli ɗo Seydi El Hadji Malick wi wa malal bayt suudu ndu oñima bil arkani ay bi oɗo ko bi mana ma wondude e kuñuji ɗi mana coɓɓuli nayyi ɗi pop kanji fof jaadi wona oɗo banggue wiya dilli heddi o ka ala ko kanji fof dilli hatta yukabbiru haɗi batti habbirde ha suudu kaaba ndu habbiri ñande hen eyi kono ɗo haɗani habbirde tan sajidan ndu sujjide allahu akbar ko mawni koko kewi ko ɓurɗo windere jibina e on jamma suudu kaaba ndu e hoore mum caggal dillere nde ɗo kayru e dendagal banggueji ɗi fof ndu watti hen ko sujjude te sujjude mo suudu kaaba sujji ndu o wima mislal fadini haala kawnihi mislal aq haala kawni suudu ndu cujjugol ngol ndu sujji ko yeru ƴoƴƴo am neɗɗo ƴoƴƴo sujjirte ne andi ko woni sujud ni ñande hen suudu kaaba ndu ko noon sujjiri ɗum ko participation Allah e jamma jibinede nelaɗo Allah baɗɗo ɗum fof ko caggal Allah subhanahu wa taala e ske rasulillah ay wa malal bayt suudu ndu oñima bil arkani ay ma al arkani wondude e jokli ɗi hatta yukabbiru ha ndu habbiri sajidan o ndu sujja mislal fadini yeru ƴoƴƴo jonono wi da ar ruhbanu an jana jafoɗo kanko Seydi El Hadji Malick o wi da ar ruhbanu an jana mubin تتابعت الحواتف للسخين دا الرحبان دا ندي الرحبان وغان كيبه نعم سوري جي نونكو be kalano nyande hende holko be biino jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ngodi noon hayso tawi a wona julɗo ala Allah holletake hende wonko kewi ɗum waɗi hay hunde humpaka on jamma ko wonno e dow wertago leydi ndi pop tini wonko kewi julɓe mum heferɓe puñƴi kaaƴe e leɗɗe dendagal ko Allah tagi wonno e dow wertago leydi ndi ñande hen tini wonko kewi tini changement e aduna he tini wonko Allah ɓeydi e aduna he ko kañum wonno ko fadano e dow aduna he ko kañum wonno ko arata yaltinde yimɓeɓe e niɓɓere addana ɗumen annor wadde hay soriji ɗi wonko tini ha soriji e mbi an jaana ay an jana mana ko an jaana o momti hamza o sabolordimol an jana ay arani en dey arani en mo binun mana fiya ko leerko alhaali leerɗo alhaali nurɗuɗo de ari hatta wagankeɓe mbimi tini wonko sangi wonko ari goɗɗum haɓe batti haalde koɓe kalanno ko woni ko Seydi El Hadji Malick wima an jana ay ɓe mbi arani en dey arani en mubinun alhaali nurɗuɗo wonko ɓeydani an kono on jamma lurala hen saɗa wuuri e dow leydi he tan atinno wonko kewi sabu tataba'atil hawatifu on jamma ewnali jokkodiri tataba'ati jokkodiri al hawatifu ewnali woni daaɗe naneteɗe taw ko haalata daaɗe ɗe ko yiyatake ɗum waɗi arabeɓe ɓe ƴetti hay téléphone ɓe inniri ɗum hatif
sabu téléphone a haaldade neɗɗo o wima alo nana sawtu makko taw on gondani ko ɗon ɓe ƴetti inde téléphone de ɓe mbi téléphone hatif wadde tatabaat jokkodiri alhawatif ewnali ɓe nana sawtuji ene kaala ene mbiya gande hayru halqillah jibinama hande gande hande jamma o dañi leydi ndi dañi ɓeydorgal ɓurgal windere nde foof kono sawtuji ɗi haaloɓe ɗumen ɓe jiyataki kono konguɗi ɗi sikki ala ɗi jokkodiri wadde o wi tatabati alhawatif ewnali ɗi jokkodiri holko woni sababu jokkodiral ɗiɗo ewnali pop e on jamma o wi listahini sabu on gorko kewɗo muñal woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam listahin ay lil halim muñowo kewɗo muñal o ko on woni sababu ɗiɗo ewnali jokkodiri e oɗo jamma kono kawisaji ɗi gasata ala Seydil Hadji Malick wi biha halal kawakibu musriqatun biha halal kawakibu mushriqatun kama halal malaiku lil hasini ha joni on jamma rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam jibina o wi halal kawakibu kode jippima mushriqatun taw koɗe jalbuɗe ala kawni hen munawiratun kode jalbuɗe jippima e on jamma kode nurɗuɗe holko woni sababu jippugol majje jamma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam bisimillah une minute hey haala kawnihi kanje koode ɗe woni sababu gargol majje ɗen ko e nurɗude ko jamma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e biha o rutti ko e jamma jibinede nelaɗo Allah sallah sallam halal kawakibu koode ɗen jippima mushriqatun taw ko jalbuɗe biha e on jamma jibinede hayru halqillah sallllahu alayhi wa sallam kama halal malaiku hono no malaikaji jipporino taw wonno sababu ɗum ɗon fof de ko lil hasin on ngarduɗo joɗɗo moƴƴo nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam nden noon ko ɗo darnirten yewtere meɗen inchallahu taala ha altini paaɗo so Allah newnini en kadi jokken min ñaguima yafuya so tawi wonko ngakki e yewtere he so kewi tan gandon ko nomin gowno wirude on ni famɗude gandal amen e famɗude faskintagal ɗo ko yidde nde e hennede ɗo duñimin hen eyyi kono ala kullin min kala hen ko weñi wona e sagoji jeeyano min ñaguima yafuya wonno anniyaji ɗi ko moƴƴinde e rewnude ɗum lawol min ñaago yafuya kadi to banggue daaɗe ɗe no mbaɗi mabɓa seeɗa yo Allah rokku en hawrude altini paaɗo to eɗen gondi e ɓeydare timmude bi jahi nabil Mustafa sallllahu alayhi wa sallam in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh